On calminaama, yeeɓiyankooɓe Ayaw Pinal TV. On calminaama no feewi. En calminii denndaangal banndiraaɓe yeeɓooɓe en e ngaaɗo saanga. En njettii Geno no feewi, ko kanko woni baawɗo baɗoowo, kanko woni jogiiɗo dokkoowo, newiiɗo newnoowo kala ko woodi. En njuulee kodda annabaaɓe, Bajjo Abdullahi Aminata, kanko woni kodda ɓurɗo ɓurnaaɗo winndere. Caggal ɗum, njetten neene e baaba wonɓe sabaabu woodeede en e oo duniyaa. En njettii ɓe no feewi. En ñaagiima Geno moƴƴo o yo jaabo denndaangal duwuuji ɗi ɓe ndu'otoo. Eɗen ñaagoo Allah ɓe jinnaaɓe mumen nguuri, yo nguurndam jinnaaɓe juut, wonda e cellal, yo duuso ngo ɓooy. Ɓe jinnaaɓe mumen nduttii kadi, eɗen nduwanoo ɗumen, yo Geno moƴƴo mumen toon, nde tawnoo pulaariyankooɓe mbii, yeru aadee ko diidol e leydi, koko momtotoo. Ɗum noon, dañen ko mbaɗɗen ko adii nde eɗen mbirnoo. Ɗum noon, on calminaama, yeeɓiyankooɓe Ayaw Pinal TV. En ngarti yeewtere men Jime Jimɗi Pulaar, no Pulaar heewiide ni. Aadi bil aadi, salaade aadi ɓuri firtude aadi. Ɗum noon, en ngarii huɓnude aadi mo ngaadondirɗen e banndiraaɓe kala e sahaa arde ɗo e Pinal TV, waɗande ɓe yeewtere men wiyeteende Jime e Jimɗi Pulaar. Ɗum noon, ina heewnoo waɗande on ɗum banndiragel mon, miñiragel mon, Jallo Maymuuna Umaar, debbo mo Heelaŋŋe. Ɗum noon, bisimilla mon e yeewtere men Jime e Jimɗi Pulaar. Yimre nde puɗɗortoɗen ko yimre men wiyeteende Mbayniigu. Mbayniigu. Mbayniigu giɗo e giɗo jibini yeeweende, saatunde giɗo weeɗimi fuuɗaango, ɓernde ina yedditoo, miɗa haɓa e miijo, gite ina ƴooga gonɗi, ina ndoga e yeeso. Ɓanndu e lesindaandu kaaƴe, mbayniigu. Miɗa yaha, miɗa yeeƴoo, haa nattumi sooynaade, terɗe calii, ɓernde jebbilii. Jamma jenngi, koode ñaari, leldiimi ko e gite lelli, ko haalaa fof mi ronka faamde, miɗo lelii, miɗo hooynoo kammu, sahaa fof mi saɓɓitoo, mi yiila hoore, hay ɗoyngol mi ronkii meeɗde. Mbayniigu. Giɗo yeeweende hoɗiima, mbelemma woɗɗiima, ɗi ngari, ɗi keɓi e damal, ɗi ndarii, coktirɗe ko aan tan jogii. Mi aanii, mi tampii, ɓernde fof sukkii, kala jiinooɗo mi hulii, sabu mbaadi koko waylii. Miɗo yaha e mbeddaaji, miɗo mogginoo e tataaji, ɓe ndaara mi, ɓe tuuma mi kaaɗi. Njooɗii-mi, ponndumi juuɗe e hakkillaaji ngam yeeweende giɗo. Miɗo jooɗii mi tinaani tan haa cinndel am haaci, ndiiran-mi suudu haa nan-mi sowta mo jilɓaani. Cumbu-mi, mbeltii-mi, mbii-mi mbele ko aan woni ɗo e jaati. O wii giɗo, yeeweende ma jaggii-mi e jaati, ko ɗoon poof-mi kenal belkal e jaati. Ko ɗoon nganndu-mi mbayniigu giɗo e giɗo ina muusi e jaati, yo Geno waɗ jiidal haa lomto beldal. Abdarahmaani Umar Deh, lollirɗo Deh Giɗo Pulaagu. Yimre nde ngarten e mum ko yimre men wiyeteende Jeewal. Jeewal yooɗa jaɓɓal, yooɗa mooso mo fuuyaani tergal. Ƴoƴɗo teeyɗo mo wonaa beemngal, ina toppitii goral, fitta lawƴa mo wulaani koyngal. Defa defta, ɓallina goral, ɓuuɓna ndeysaan, takko goral, mooma moyta, goral moosa, naayto e jeewal, fonda ma galle ko jeewal. Galle wela haa wayno kodde e kosam, goral ɗimmiti wayloriima jeewal. Jeewal wallitoro muñal, fof ma yii e ɗam nguurndam. Lembel lego yoortina gudal, regna gite ina meero jeewal, goral tufanaama, yonkanaama, iwi e gonal. Yumma mum sukaaɓe ina heewi muñal. Jeewal mo welaa ɗemngal, jeewal mo foppaaki keesal, jeewal mo ɓortaaki gural, jeewal mo bonaani kinal. Jeewal mo yeebaaki pinal, daande juuti nande e ginal. Jeewal ƴoƴɗo teeyɗo mo wonaa beemngal, jeewal bonaani jaɓɓal saka ina fiitoo beccal. Jeewal mo ñaaɗaani teppal saka ina ŋaacca gural. jeewal. Ko jaajɗo wonaa kittuɗo, teeyɗo newiiɗo mo wonaa kawjuɗo, jaloowo janotooɗo mo wonaa kaɓeteeɗo, ɓawlaani yeeso jarɗo mantude. Debbiiɗo mo wonaa borjuɗo, enɗam ko jokkuɗo, esiraaɓe ko ɗoftiiɗo. Baaba galle ko toppitiiɗo, ɓesngu galle ko ponnduɗo, kala to seekinoo ko ñootɗo, golle galle ko dariiɗo. Ndefoy ƴoogol o wonaa jooɗiiɗo, weli gorko ko jiiliiɗo. Ko metti gorko ko goɗɗiiɗo, kala koddiiɗo ko jettiiɗo. Mo woni kala fodde mum ko tottuɗo, baa ngesa ko jabbuɗo, gaawɗo moƴƴere, gaawɗo moƴƴere soña abbere. Mo aawi dingiral, mo aawi ndigal soppi noon dihal, soppi noon jihal, ina simmitoo no muccuɗo lamɗam. Ar ñemmbu jeewal ƴettu yeru e ɗam nguurndam. Ngartira jaɓɓal mbaasa waydeno ñaalal pural, kaalɗo fof cekka mbiya aɗa yowa ɗum kural. Aɗa lammi gudal, aɗa yaha tan aɗa weddo junngal. Mo mbirtiɗa fof teɓɓo e junngal. A yiilata koyal, ko woni ko o boni nguurndam. Mata yiyaani jeewal, yo wonane daarorgal. Abdarahmani Oumar Deh, lollirɗo Deh, giɗo Pulaar, gorko mbo Melga, Mauritanie. Ɗum noon ko enen kettodi yimre nde o wi jeewal, inniraande jeewal. Ɗum noon ko waaju mawɗo wonande men enen renndo ngo, teeŋti noon e enen rewɓe. Sabu hakkunde jeewal e lembel, eɗen nganndi won ko woni ɗoon, kono no wayi fof tinnoɗen moƴƴinen ngondiigu. Yimre nde noon araani wallude jeewal, walla ni araani seyfidde lembel, kono alaa, ari ko jannginde en mbele ngannden holno potɗen wuurdude. Sabu neɗɗo foti ko wonde neɗɗo, teeŋti noon e debbo. Sabu so debbo moƴƴii tan, eɗen keewi haalde ɗum e kala e sahaa, so debbo moƴƴii tan fof moƴƴii. So debbo moƴƴii, moƴƴinan gorko, moƴƴinan ɓesngu galle. Sabu ko debbo woni dañoowo ɓesngu. Teeŋti kadi ko kañum heddotoo e sukaaɓe e galle. Wadde noon ko debbo foti wonde neɗɗo moƴƴo. So debbo bonii tan, fof bonii. So debbo bonii, ɓesngu bonat. Sabu eɗen tesko hay so tawii en nduttitima e hanki men walla ni haa hannde, so tawii neɗɗo ina ƴamana ɓiyum, wiyetaake holno baabiraaɗo o wayi, alaa, laamndetee ko holno yummakko wayi. Sabu Pulaar ina heewi wiyde ko nagge ñaami, ko ɗum tigi woni ko ñale muynata. Wadde noon tinnoɗen enen rewɓe, sabu won donngal mawngal pawingal e dow men. Yimre nde ngaraten e mum ko yimre men wiyeteende Sikke. Sikke alaa jikke, sikke rowndii ko hakke. Ko ɗum faayanoo e mum haa wiyaa juulataa, sikke ko ñabbu cuuɗiiɗo e ɗaɗi ɓernde. Sikke ko ñabbu cuuɗiiɗo ko ɗaɗi ɓernde joomum taƴata. O wona ɗaayɗo ɗaaniiɗo mbo anndaa ko waɗata. Joom sikke hasii ko tuumde banndum jaambuur mbo tooñataa. Oon sikke bonnata hoolaare ɗo feewnataa. Tuumɗo mbo ƴeewaani ko wonataa, oon ko juumɗo mbo anndaa nde bonataa. Heewiiɗo aafɗo joɗɗini fawaa e hoore jaambuur mbo tooñataa, mette ɓutte naata e hoore, tawa ƴeewaaka mbele koko wonata. Peewal woodanii ɓeen seɗooɓe haalaaji ɗi ɓe nanata. Juumre woodanii ɓeen waɗooɓe haalaaji yimɓe furuɓ, cakuɓ, ɓe nganndaa ko ɓe moɗata. Ko ɓeen Alla wii, yuu wasi wisu bonnooɓe koddigal, seerndooɓe jiidigal. Sikke alaa sikke, sikke alaa jikke. Ko Sampulal Bah, ɗum noon ko enen kettodi yimre nde o wii, sikke alaa jikke. Wadde noon, tinnoɗen, e etaade waasde sikkondirde. Wata sikku huunde tan mbiyaa ko nii tigi ɗum woori. Sabu sahaaji aɗa sikka huunde, so tawii a haalii, ɗum bona e juuɗe ma. Sahaaji kadi ni aɗa sikka huunde, keddoɗaa e deƴƴude ɗum haa njiyaa ɗum firtoo, ngonaa e miiccaade, mbiyaa, "Allah nafiima koy nde a haalaani." Sabu so a haaliino tan, ko gacce bonɗe ngonananno ma. Keddoɗaa sahaa fof ko hulde, mbiyaa, "Est-ce que aan ni mbele a haalaano? Mbele nde cikkiɗaa huunde nde, mbele alaa mo kaalanɗaa? Walla mbele alaa tinnooɗo ni a miijiima ɗum?" Wadde noon, ngaccen sikkitaare, sabu sikke moƴƴaani, ɗum waɗi wiyeede sikke juulataa. Ɗum noon, yimre nde ngaraten mum ko yimre men wiyeteende Ɓiɗɗo Pullo. Ɓiɗɗo Pullo, daro njoolta hujja ma. Rewe ɗi laabi ko ɗum woni ɓural ma. Wuuru nguurana leñol ma, mbele sa wirniima heddo batte ma. Jaŋde ko fodan ma, jaŋde ko fodde ma, ngam ko ɗum woni nafoore ma. Ɗemɗe kala janngu kono ardingal ma, sibu ko ngalu ma. Kala gannde ɗe njannguɗaa, wattu ɗum e ɗemngal ma, ngam ko ɗum woni wonki leñol ma. Ɓiɗɗo Pullo, tiiɗ fiɓnde, hoto janfo leñol ma, so a yiyaaka janngo, ɓe ceedoo golle ma. Fertu sawru, soggu añɓe leñol ma, ndaaraa ko moƴƴi, ngartiraa e ngenndi ma, mbaasaa yeebaade gannde maamiraaɓe ma. Ɓiɗɗo Pullo, woto yeebo hanki ma, haa mbayaa, haa mbaylaa ngonka ma, ndewaa ñemmbude añɓe leñol ma, tawi alaa ko woni yiɗde mumen so wonaa majjinde pinal ma. Ɓe tekkina ɗo maɓɓe, ɓe celbina bannge ma, salowi loppet hay ɗaaynude hoore ma, to njaaɗaa kala yahde pinal ma, to ngonɗaa fof wota yejjit to ngonnoɗaa e ko ngonɗaa. Ɓiɗɗo Pullo, mate wonaa aan yeeɓetenoo e renndo ma, ngam ɗi sifaaji moƴƴi ɗi cifetenoɗaa. Ɓiɗɗo Pullo, hoto faarnoro ɗi baaɗi, ɗi paaɗɗi e koltuuji cuurtooji terɗe ma, alaa ko ɗi ɓeydan ma, alaa ko ɗi ɓeydantu ma so wonaa eɗi cuurtu ma. Ɗi njoola neɗɗaagal ma, ɗi nusku ma, waɗi comcoli ɓanndu ko haa suur ma, so wontii ko jaltinooji sifa terɗe ma, woppu njokkaa ko nafat ma. Ɓiɗɗo Pullo, so comcol timmii, jalbina ŋari ma, kala jiiɗo ma wele ma, kono so tawii timmaani, jiiɗo ma fof ustu ma. Ngam ko ƴettuɗaa ko wonaa jeyi ma, ɗum jeyaaka e pine hanki ma, ngam a woppii pinal ma, aɗa ñemmba kala añɓe leñol ma. Yedduɓe gannde ma, majjini taarikaaji ma. Ɓiɗɗo Pullo, yaajnu hakkille ma, peerta gite ma, ɗemngal janngetee, ko ɗemngal janngetee muynetaake, kono ɗum njiɗmi paamaa. Waɗ ma wiyeede Pullo ko Pulaar woni ɗemngal ma. So a woppii ngaal no dammowol, min njaggir ma. Ngam a nefii ko ma ko woɗɓe fanndin ma. Ko woɗɓe a fanndinta. A nefii ko ma kono woɗɓe ko mumen a fanndinta. Faarnoro ɗemngal min njiɗ ma, so a woppii ngal, so a woppii ngal ko a majjuɗo min njaggir ma. Ɓiɗɗo Pullo, ndu sawru ko min fertiiɓe, min piiru ma, ko min fellitɓe, etee ngal donngal min pukkataa. Pittaali amen min ndokkii Pulaar, etee min nimsataa, añɓe min puuntat, min nekkataa. So min mbinndii min coftan, min ngaamataa. Miɗo daasa binndol, miijo ina dura, ko gasataa, nde ngol joofata, tawi ko heewi ɓenni artataa. Ko ɗoyli mbeli kala, mi immoto ɗoyngol, mi meeɗataa, fof ko yiɗde ngal neeniwal, ngal furataa. Giɗo hoto hul gaño, sago mum dañataa, ngam ɗee jaale ko dariiɗe, darnde nde sooyataa. Winndooɓe Pulaar ɓe kaaɓataa, ɓe fasniiɓe ɓerɗe ɓe pasnataa, suusɓe saasɓe caggal ɓe njaatirtaa. Ko Abdarahmani Umar Deh, lollirɗo Deh Giɗo Pulaagu, gorko mbo Melga. Ɗum noon ko enen kettodi nde yimre waɗnde faayiida. Wadde noon en nani o wi ɓiɗɗo pullo. Wadde noon so tawi ina haale tigi rigi, en mbi'i ke en ɓiɓɓe fulɓe, tinnoɗen jaɓen pulaagu ngu yo wone men tigi rigi. To bannge comci ɗi o haali noon, enen banndiraaɓe rewɓe fof de haa jooni ko enen kaaldete, sabu ko ɓuri heewde koye men woni. So tawi sifa comcol haalaama tan, ko ɓuri heewde koye men artata. Wadde noon tinnoɗen, ɓornoɗen comci moƴƴi, sabu mawɗo gooto meeɗi wiide kañum nawata comci mum machine ko nawde ina ñootoye, kono wona nawde ina seekoye. O wi jooni so tawi a soodi comci ma, a nawan dokka joom machine, joomum seeka rokkit ma. Kono kanko kay somo nawa comci makko, o nawata ko ina ñoote, kono wona kay ina seeke. Wadde noon mbatten hakkillaaji no moƴƴi e comci ɗi. Sabu o haali nder yimre nde kadi yimɓe men heewɓe ina kaala ɗum, ko comcol yottinta neɗɗo wone nokku. Ɗum noon on mbeltanaama no feewi. Yeeɓiyankooɓe Ayaw Pinal TV. Yimre nde ngaraten e mum jooni ko yimre men wiyeteende Ɓamtaare Pulaar. Mi eeriima kala ɓii pullo ngam jinngande Pulaar, seyfidde kala gaño Pulaar, wittude kala gannde Pulaar. Pulaagu ko kaŋŋe jalboowo mo furataa, hiiɗɗataa haa yo pulaagu. Ɓamtaare Pulaar, yo won ngoƴa kala ɓii pullo, ndaroɗen ndenten kala jolɗe cukken. To goonga woni ngabboɗen ɓamtaare maggal kala ko jari cooden. Laabi ɓamtaare njiiloɗen, ñabbuuli leñol cafren, baa ngesa njabben, so demal yontii wota ngaamen. Kurnen kiwen mbele hisa panndinen, Pulaar ko ngalu men, mbinnden njanngen, njannginen ɓesnguuji men. Njannginen ko ɗum woni ɓamtaare ngenndi men. So duhol heedi, so dawol heedi, so dawol heedi, ɗoyli mberloɗen, law kuudoɗen, caggal hoto njeeƴoɗen. Sibu ko goonga ndewɗen, ko ngalu men naftoroɗen, hay gooto woto njowitoɗen. So ɗum alaa, ɓe njala en, ngam ko ɗum tan ɓe njiilotoo e men. Ɓe koomti yoga e ɓesnguuji men, haa mbayli yoga e koltuuji men, njeebi ko njeeynoɗen, ina ñaaƴira ko wanaa ko men. Kaɓoɗen ɗi boneeji njalta ngoɗɗo en, yo ɗum won ngoƴa men, kame darnde men, haa feeña ɗi laabi men, nduttoɗen e donaaɗi men, njiiloɗen ko woni nafoore men. Abdourahmane Oumar Deh, lollirɗo Deh, giɗo pulaagu. Ɗum noon en mbeltiima no feewi e heɗaade ɗe jime baɗɗe faayiida. Ɗum noon on mbeltanaama no feewi, no feewi. Wadde haa jooni ko wasiyaaji seeɗa tan ngartaten, tinnoɗen mbatten hakkillaaji e koye men no feewi. Tinnoɗen kadi wata njejjiten ko njeyɗen. Sabu mbeɗa heewi wiide kala e sahaa, mbeɗa yetti Allah no feewi nde waɗi kam pullo. Sabu pulaagu no weli sanne. A anndataa pulaagu no weli so wonaa ngonɗaa pullo, te kadi njiɗɗaa anndude tigi rigi, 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 rigi holko woni pullo. Wadde noon pulaagu ko huunde welnde, ñaaƴiren pulaagu, njanngen pulaar, mbinnden pulaar, njanngen, njannginen pulaar, mbinnden, mbinndiren pulaar, njannginen kadi ɓesnguuji men pulaar. Kala to ngonɗen, ñaaƴiren pulaagu. En calminii kala weltortooɓe pulaagu to ɓe mbaawi taweede kala e winndere nde, hay so tawii ɓe nganaa fulɓe. En calminii denndaangal ɓiɓɓe fulɓe to ɓe mbaawi taweede kala e winndere nde. En calminii denndaangal yiɗɓe men, en calminii kadi kala jogiiɗo giɗo mum. Nde tawnoo yiɗɓe men ɓe, eɓe nganaa yiɗɓe men ɓe, gooto kala ene jogii giɗo mum. Ɗum noon en mbeltiima no feewi yeeɓiyankooɓe Ayaw Pinal TV. En ngardi e yeewtere men Jime e Jimɗi haa ɗo. Ɗum noon ko ɗo kaaddaten e yeewtere nde haa sahaaji goɗɗi so hoddiro hawri e hojomaaji. Allah jaaraama, on njaaraama. Yeewtidanno e mon ko miñiraagel mon, banndiragel mon Dewel Jallo Maymun Umar, debbo mo Heelaŋŋe. Allah jaaraama, on njaaraama. Enen sahaaji goɗɗi so Geno haaji, on njaaraama.